وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: الباب الرابع في توحيد الله تعالى، وهو محصول قولنا لا إله إلا الله، وهو أن تؤمن بأنه إله واحد أحد فرد صمد لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولا يشاركه في حكمه أحد، ليس له في ربوبيته شريك ولا نظير، وليس له في ملكه ضد ولا ند ولا منازع ولا ظهير. والبرهان الواضح على الوحدانية معقول أربع آيات. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaaba ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokki en kan diina, o tabintinna en e hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗo, himo jokki mo soggana en dambuɗe fii ko yowondiri e wootiningol Allah e fii Allahu on subhanahu wa ta'ala, inɗe makko ɗen e sifaaji makko moƴƴi ɗin, e wonugol ko o gooto, ko o weddiiɗo, o alaa ɗimmo, o alaa tammo. Ko o gooto e golle makko ɗen, o waɗirta non, hay gooto waawataa waɗirde sifa non, ka tagugol, ka woodingol, ka fewjugol, ka firlitagol, ka ittugol, ka wattugol. E zaati makko on nanndaa kadi e zaati hay gooto. Mo jokki mo soggana en ɗum, o wii ɗo, "Albaabu rabi'u", dambugal nayaɓal ngal ɗo, ko ngal sifantoo en, ko ngal jannginta en, fii tawhidillahi ta'ala, ko fii wootinɗingol Allah toowuɗo on, wootinɗingol mo ka dewal. Wootinɗingol Allah ka tagugol, ka jeygol, wonde ko kanko tagi tagoore nden fow, ko kanko jeyi tagoore nden fow, ko kanko wurnata, kanko warata, ko kanko waɗata piiji ɗin fow. Ɗum ɗon ko noone e wootinɗingol Allah, waɗugol Allah gooto, kono ɗum ɗon tun, si ko ɗon on tigi hatti, ɗum naadataa mo ka nder Lislaam. Waɗi heeferɓe ɓen hiɓe jaɓunoo ɗum. Sa lanndake ɓe ko hombo tagi asama e leydi, ɓe nay ko Allah. Ma sa lanndake ɓe ko hombo tagi ɓe kamɓe hoore maɓɓe, ɓe nay ko Allah. Kono naa ɗon cippiro ngon woni. Cippiro ngon ko ka dewe, dewe ɗen ɗe fop majje ƴetta ɗe jonna Allah. Ko ɗon yeddondiral ngal woni, ɗon non welaa fii. Sabuna, hay wi'uɓe ko julɓe buy, haray geɓe goo e dewe ɗen, hiɓe ƴetti ɗum jonni goɗɗum goo ko wonaa Allah. "Wala yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun." O wii ɗo, fii tawhidillahi ta'ala, fii wootinɗingol Allah toowuɗo on, waɗugol mo gooto. Wa huwa, ɗum le woni waɗugol mo gooto ngol, mahsulu qawlina, ko ɗum woni ko heɓotoo kon e nder konngol men. Mahsul ko ko wa'etee kon, ko ko sortetee kon e konngol men ngol ka wi'ɗen laa ilaha illa Allahu. Reweteeɗo alaa si wonaa Allah, ko ɗo tawhiid on woni, ko ɗo tawhiid yaltinaa. Waɗi sabi laa ilaha, laa on ko nafyu. Laa alaa, ilaha reweteeɗo. Alaa. Ari wi fes. A wi reweteeɗo alaa. Ɗo naa ɗo daretee. Tabintina non illa si wona Allahu Allah tun. Way joni a ari, a wonciti tere on, a fertike foppo, a itti, a inni hay hunde ala ka tere, ko tere vide. A addi a darni suudu woturu, a wi so joni ko woni ɗo wo ko ndu suudu ɗo pet. Ɗum woni ko nafyun wa ithbatun. Ko riiwugol kala ko wi'ete Allah, ko rewete kon foppu riiwa ɗum ɗon, pottina ɗum ɗon, heefa ɗum, itta bugo haa laaɓa poy, adda non tabintinna Allah gooto. O wi mahsulu ɗum ɗon, ko ɗum ɗon yaltini kon, ko ɗum wi'ete tawhid. O firi non ɗum joni, o wi wa huwa, ko wi'ete non tawhidi, wotiningol Allah, an tu'mina, ko nde gomɗinta, bi annahu, no kanko Allah, ilahun, ko o reweteɗo, wahidun, gooto pet, ahadun, telɗuɗo gooto kadi fahin, fardun, weddiɗo gooto, mo ala tokkal, samadun, faandeteɗo e mum kanko tun, lam yattakhid, o jogitaaki, o ƴettaali sahibatan, sonnaajo wondiɗɗo, wala waladan, wona ɓiɗɗo. O mara ɓeyngu, o mara ɓiɗɗo. Wala yusharikuhu, kafidata e makko, fi hukmihi, ka ñaawore makko, ahadun, hay gooto. Ka ñaawugol mo, so ñaawa jooni fii yo waɗugol goɗɗum, ma ittugol goɗɗum, ma townugol goɗɗum, ma joltingol goɗɗum, teddingol goɗɗum, ma hoynugol goɗɗum, lammingol goɗɗo, ma follugol goɗɗo, alɗingol goɗɗo, ma waasingol mo, nawningol, ma sellingol. Hay gooto alaa mo o kafidi ɗum. Alaa mo o diisinoto, o lanndo ene. Jooni lan faala waɗde huunde kaari, en waɗay ɗum ka, en accay. O alaa hay gooto. Laysa lahu fi rububiyyatihi, laatanaaki mo ka jeyal makko, sharikun, kafidiiɗo. Jeygol mo nde tagoore. O alaa ton mo kafidita, on ɗon kadi no mari ton goɗɗum goo. Wala nadirun, wona yerodiiɗo. Nadir ko mo on tigi fotata. Wano jooni ka haala politique, ka journal ji politique, si tawi wano premier ministre iwi e nokku ari yiidi e premier ministre leydi goo, ɓe nayi, "Staqbalahu nadiruhu," gore makko, jaɓɓike mo, feppondiraaɗo makko on jaɓɓike mo. O to ko premier ministre ka leydi mum, oɗa kadi ko premier ministre ka leydi muɗum. Kamɓe ɗiɗo hiɓe yerondiri. Ko ɓe tokkal. Fii kala wonde haray tokkal ngal si hiɓɓindiraama ngala, puusay ngala. Ko ɗum lanɗo goo wino, lanɗo goo ɓay ɓe poɗondiri, o inni, "He, en fof ko en lamɓe, fof ko chef de l'État. Ɗa laami leydi, miɗo laami leydi. Kono min mi waaloto ka danku ngan ɗo, mi piye ka wonɗa ton, gayna leydi ma ndin fof, watta ila e ɗum nan." Dan ɗum wiyete nadir, ko yerodiiɗo, o alaa ɗum kanko Allah few. Wa laysa lahu, laatanaaki mo fi mulkihi, e laamu makko, diddun, mbeñidiiɗo, o alaa opposant e laamu makko, o alaa dartiiɗo fes, didd, ko mbeñidiiɗo, ko dartiiɗo mo, ko wiiɗo o, min kadi ɗo miɗo waawi waɗde ko wonɗa e waɗde ɗon kon, ko enen kafi ɗum, min kadi miɗo handi e mum. Wala niddun, wona goreejo kadi. Nidd ko ani, ko ɓe wiyata ko heddaneeɗo, goreeɓe jibintinnaaɓe, hara ɓe cippira e wonde oɗa liɓa, wonde oɗa liɓa. Haada niddun li haada. O alaa mo fotondiraaɗo. Wala munazin, wona poɗondirteeɗo. O alaa wonɗo poɗondireede, inna a, awa si a jeyi dow nokku kaari, min kadi dow nokku kaari ko min jeyi. Wala zahirun, wona wallondirteeɗo. Inna awa jooni haray wallan ɗo, si a duñana allan ɗo ngo sengo ɗo, awa haray dow ko an bonni haajo an. Kanko ɗum ɗo fof o mara. Ko kanko tun woni mara ɗum ɗo. Kala ko taga kon fuu, haray no woodi ko o mari e goɗɗum e ɗum ɗo. Ko on tigi kelɗi wo, no woodi goɗɗi goo ɗi o wata waɗande hoore makko kanko tun. Be o ɗaɓɓa wallooɓe, jaga mbe nder gunndo, awa dow hey, muraan ɗum si on wallaali dow ndu yaarata non. Jooni haray onon kipane en ɗum ɗo, minen kadi min kipa ɗum ɗo. E hino ɗum ɗo on wallitore. Ma inne, "E, kaari no kelɗi haa kono, e, kaari non." Ɓen ɗiɗo ko hombo ɓuri kelɗude? Ko kaari, ko kaari. Kanko Allah tun heddori hay gooto. Alaa mo o eɓɓindirte. O alaa haaju kadi e wi'gol walla. Kanko tun imo gayna. Kanko tun woni gooto fooluɗo. O wi, "Wal burhanul wadihu," dalil feeñuɗo on, "alal wahdaniyati," e ngootankaaku Allah ngun, "ma'qulu arba'i ayatin," koko faametee kon, koko haqqil ƴettata kon e nder aayeeje nayi. Dalil ko tindinta wonde Allah ko gooto, ka jeyal, kanko tun jeyi. O wi ɗum no en waawi faamugol ɗum e nder aayeeje nayi. Al ula, aaya arano on, qawluhu ta'ala, konngol Allah towɗo on ka o wi, "Law kana fihima ayatun illa Allahu la fasadata." "Law kana fihima alihatun illa Allahu la fasadata." Suratul Anbiya, aya 23. Mi sikki mi yi'ata mo, ɗiɗi ma tati. "Law kana fihima alihatun illa Allahu la fasadata." Law si tawi wonano. Harfu nafiyin li nafiyin. Law hara. Kana laatinoke fihima e majji kanji ɗiɗi, ɗum ko asama on e leydi ɗi. Alihatun. Allaaji goo reweteeɗi goo, illa Allahu ko wona Allah. La fasadata, ɗi bonayno kanji ɗiɗi non. Wa minhu, ko e dalil ma ko e ma'qul oɗo aya, akhadha al mutakallimuna, wowlooɓe ɓen ɓe ƴetti dalila tamanu'i, dalil haɗondirgol ngol. En wolno ko wiyete al mutakallimuna ka. Man humul mutakallimuna? Al mutakallimun, taban, non kulluna mutakallimuna. Kono na ɗum woni ko faanda ɗo. Al mutakallimuna humul ladhina khadu wa takallamu fi dhati Llahi wa awwalu sifat wa attaluha wa aradu an yudriku tawhid Allahi wa wahdaniyati Llahi wa dhati Llahi bi uqulihim. Ko yimɓe goo fedde, ɓeɗo ɓe wowli ko ɓe haanano wowlude. Ɓe inna wowlooɓe. Ko waɗi, ɓe haɓɓiti, ɓe anday Allah tigi, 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 ko hombo woni Allah tigi. Ɓe haɓɓiti, ɓe andiray ɗum haqqillaaji maɓɓe ɗin. Tawi Nelaaɗo feƴƴi, sahaabaaɓe feƴƴi, kamɓe ɓe tefaano ɗum, ɓe landaari ki ɓe ɗum, ɓe ukkaaki e ɗum, ɓe jumpaali ɗum, ɓe wowlaali fii ɗum fes. Woɓɓe non ari ɓaawo ɓay falsafaaji ɗin, filosofiiji Yunan. Ɓen ɗin firaama arti, naadaama jooni e nder haala Aarabu kan, ɗum wattaama janngeede. Woɓɓe goo janngi ɗum, faami, haɓɓiti jooni. Fi Allah ɓay, Allah yi'ataako, a lunnataako mo o luuɓe, a memata annda no ñaaɗi ma no ɓowri, a nanata hito muɗum, a mettata annda no lammi ma no haaɗi. Hawasul khams wawata anndude, ɓeyni jooni ndaarren haqqille ɗen kadi, si tawi en waaway anndude o woni hombo. Ɓe wowli piiji, Ɓe naati e ko duwano ka naatete few. Ɓe inna ni almutakallimuna. Ko o aya ɗo no jeya e ko ɓe dallinori, ɓe ƴetti ko wiyete kon tamanu. Tamanu ko wigol ɓay ɗum ɗo waɗaali, ɗum ɗo kadi wawata wadde. Honɗum, honno ɓe yettiri o tamanu e o aya ɗo? Ɓe wi joni hara nde tagore o aduna no marno jeyɓe ɗiɗo, fewjoɓe ɗiɗo fota e ɓe ter. Joni, arayno joni ko yimɓe, si tawi ɓe kafi ko ɓe neeɓi fottude o ñande go ɓe aray pehe maɓɓe luutondira. Oɗa faale ɗum ɗa, wonde o minna ɗum mi faala. Dali tamanu o joni, wona en joni Allah jogo no faala tagude neɗɗo. O ya Allah joni na o ɗo na hande o tagete, o ɗo min mi faala ka o tagi fewno ɗo. Min haqqilla na ɗum ƴetti. O ya no faala yo tage, o ya faala ka yo tage. Si ɗum ari, ko gotel e piiji tati. Imma ko ɓe faala kon kamɓe ɗo no laato. Ɗum ko ijtima'u ad-diddain. Wonay o tagama, o tagaka. Waawa wonde ga. O ya no faala yo tage, ko faala kon heɓike. O ya faala ka yo tage, ko faala kon heɓike. Mana o tagama, o tagaka. Tamam, ɗum gassa ka. Ma kamɓe ɗiɗo non ko ɓe faala ko ronka laataade. Ɗon kadi ko tadad. Oya faalano ka yo tage. Ronku laataade, ɓay laataaki o tagaama. Oya faalano ka yo ronke tageede, kan kadi ko faala kon laataaki. Bi maana ɗo kadi ɗi gasta hiɓɓondirde, hiɓɓondiri. Kadi ko honno heedi ɗon? Ɓeeɗo ɗiɗo non ɓe gasta wonde Allah ɓe, puisque jaka on tigi no faale goɗɗum ronka laataade. Allaajo ronkoowo, miɗo faalno ɗum ɗo, kono mi ronku. Ɓe wi ɗum ɗon, ɗon kadi ko mustahil gasata. Tammun ɗum, ko goɗɗo e maɓɓe kon faala kon laato, ko oya faala ko ronka laataade. Oya no faalno yo tage, on ɗon fooli tagaama. Oya faalno ka yo tage o ronku. Lan ko hombo ɗon woni Allaajo? Ko mo faale mum laati o? Idan oɗa ko ajiz. Al ajiz la yakunu ilahan. Ko sifa ɗum ɓe ƴettiri haqqille, ɓe ƴetti philosophie, ɓe dallinori wonde Allah no woodi. Ɓe wi, "Sa yi o aduna no yaadi njuɓɓudi ndin no e aduna on ɗo, nanaka ñande goo no awa, no gerde dow ga gudu gata, gudu gata." He, ko honɗum? He, Allah ɓe nangodi, puisque oya no faala hunde kaari, oya wo ɗum gasata. Ko ɗum woni digi digi diire. Oy fuu no yuɓɓondiri, no yaade e système gooto, holli wonde ko fewjowo gooto. Si tawi tun ko fewjowo gooto, opposant jo ala, ɗon piiji ɗin fof yaaray, ananta grève, ananta ɗum ɗo, ananta ɗum ɗo. Fof ko o wi kon ko fof no wadde, ko haɗi ko fof no accude, no ɓutti jokko. O wi ɓay o aduna système o ko non wayi. Ɓe wi ɗum ɗo holli wonde jeyɗo on ko gooto, nani fewjowo on ko gooto. O wi kono, "Illa anna al-Qur'ana afsahu wa awdahu." Si wona tun no Al-Qur'ana tindiniri wonde Allah ko gooto non, ko ɗum ɗon ɓuri feeñude, ko ɗum ɓuri laaɓude edi ko ɓe waɗi ɗon tamanu kon wonde si tawino ko ɗiɗo ɗum ɓe gerdayno, sonko waɗayno, yaltiteno tagore nden wonde jaka na gooto tagi, na gooto woni e fewjude. Wa thaniyatu, ma'qul aya ɗin mum, qawluhu ta'ala, konngol Allah to ɗum ka o wi, "Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila." Qul wi'uɓe, "Law kana," si tawino laatinoke ma'ahu wondude e Allah, hara hino wodno ton alihatun Allaji goo, Allaɓe goo, kama yaquluna, wono ɓe heferɓe shirkoɓe wiiri ni, Ɓe ni meɗen jaɓi Allah no woodi, kono woodi Allah ɓe woɓɓe goo kadi no toon, Laata no toon, Uzza no toon, Manaata no toon, Hubal no toon, nduɗo e nduɗo no toon, ɗin kadi ko Allahji goy. Si tawino ɗum ko non wonirno, idan on tumaati, labtagaw ɓe ɗaɓɓayno kanji Allahji ɗin ila zil arshi faade e jon arshi on sabilan laawol. Si tawino hara ɗi Allahji ko goonga hiɗi wooduno, hiɗi haanno wonde Allah, ñande goo kanji Allah ɗi haɓayno, ɗi yahayno ɗi na Allah a saaƴini ndiyam menen ɗum ɗon, men faalaaka ndiyam ɗan saaƴa fewndo ɗon. Ma nge nange nge yaltinɗa nge no ɗuuɗi. Ma jooni he geɓal ma ngal no ɓuri geɓal amen ngal be sende. Ɗum ɗo gasata pouvoir on ko an tun ƴetti. Ɗi yahayno ɗi ɗaɓɓita, wonayno gere. Si tawino ɗum ko goonga. Ayan ko Isra woni 42. O wi, "Fa inna adama an-niza'i dalilun ala adami al-munazi." Wo angal pooɗondiral no tindina angal woodugol pooɗondirteeɗo. Angal yeddondiral hollay wonde yeddondirteeɗo alaa, opposant alaa. Ɓay tun hande nanaaka wonde goɗɗo e Allah no yeddondiroy toon fii tagugol ngol e woodingol ngol e fewjugol ngol, ittugol watta. Holli moodi alaa toon mo pooɗondiray. Wa thalitha, aya tamma on ɗo, qawluhu ta'ala, konngol Allah to ɗum ka o wi, "Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah. Idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wa la ala ba'duhum ala ba'd." Suratu Mu'minun, aya 91. O wi, "Mattakhadha Allahu min waladin," Allah jogitaaki ɓiɗɗo. Allah ƴettaali ɓiɗɗo, jogiti, inni min miɗo mari ɓiɗɗo. "Wa ma kana ma'ahu min ilahin," o wonda e kadi e Allahjo goo, o mara Allahjo goo, mo o bakondiri, mo o wallondirta. Si tawi non ɗum waɗi, hara mo marno ɓiɗɗo, ma mo marno Allahjo goɗɗo goo, mo o wallondira, mo ƴettuno Allahjo goo, bakita ko makko ɗon, adjoint. Idan on tumati, résultat on, la dhahaba, yahayno, yaadayno, kullu ilahin, Allahjo be, bima khalaqa, ko tagi kon. Résultat, si yimɓe kafi, hay si tawi ɓe hiɓe ɓurdi, kono no woodi ko ɓe kafi, ñande ɓe haɓi wo, mo be mawɓe kummu. Ɓe inna, "A, ɗum ɗo no yandi ko min jeyi." E, o, pellet ɗum ɗo ko min jeyi. Ɗum ɗo fewndo ko mi heɓata, ɗum ɗo hari wuri en kafaali. O wi, "Wala ala ba'dhum ala ba'dhin." Woɓɓe maɓɓe kadi wonayno sengo dow woɓɓe, inan jonka si a joni problème ala, joni ka woni président, ko mi woni vice président o. Kala kafu ka woni, ndaare tun. Si tawi tun ɗiɗo no kafi, ma tato no kafi, ɓe fuu ɓe wonata tawa ko ni ɓe feppi, tawa yeddondiral wonata aduna. Mustahil. Si tawi no kadi Allah no marno ɓiɓɓe, arayno haa ɓiɓɓe ɓen kañum kadi pooɗondira mo ɓe inna, "A, min de ko min duwa lontaade ben am, ma ko min ɗum ɗo ben am wiino ko min jeyi ɗum ɗo." E o waye, a wata ƴettude ɗum ɗo e juuɗe menen luttuɓe mi waɗa honno. No reenoɗen non ka famille. Ko pellet, ko kafa kon al aslu fil mushtarikat, fi sharikat, al aslu fiha an niza'u. Kullu wahidin min al musharikin yuridu an yahuza nasib al asad. Ka lasili piiji kafaaɗi ɗin, yeddondiral aray. Aray jooni, a, ɓen no jogii problème goy. Ɓen si tawi ɓe wallitaaka, ɓe lanca e woni. A, awa jooni ndaar, no, ɓe hewtoy ka justice goy, ɓe ka justice fewndo. Parce que tumbere wonde nokku kaari nde, ma usine wonɗo nokku kaari, ma hunde kaari wonde kaari non, ɓe faamondiraani fes, mo ɓe wi ko kañum jeyi. Naturel. Ɓay non ɗum ɗon waɗaali, Holli ko pooɗondirteeɗo alaa, ko kanko bajjo gooto jeyi. Ko gooto jeyi, yeddondiral alaa, watta ɗon. O wi, "Fa kawnu al-wujudi kullihi," wonugol aduna on ko woodaa kon fow, murtabitan no humondiri, no jogondiri. Ba'duhu bi ba'din, yoga e mun no jogondiri e yoga. Fow no yahude no jogi ɓoggol gootol. Ɓay ko ɗowoowo gooto, ɗum ɗo dalilun ko ko tindinta ala anna malikahu wahidun, wonde jeyɗo on ko gooto pet. Ɓay tun gere alaa, sonko alaa, pooɗondal alaa, tagu ko tagore non fow, ka yimɓe, ka jinna, ka malaayika, ka leydi, ka kammu, ka hendu, ka naange, ka ndiyan, ka koode, ka piiji ɗi fow, système on fow, fow no jogondiri, no jokkondiri, no waɗi ɓoggol gootol. Alaa e buɓɓondirde, yeddunde alaa, geri wi alaa, holli wonde ko gooto jeyi, gooto ne fewjude kadi. Rabi'atu, aya nayaɓo on, ma'qulu qawlihi ta'ala, ko ko faamete kon, ko haqqille ƴetta kon e konngol Allah towɗo on ka o wi, "Wattakhadhu min dunillahi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun." Wi, "Wattakhadhu," ɓe jogitike kamɓe shirko ɓen, ɓe waɗi, ɓe ƴetti jogitagol ko waɗugol huunde, jogoo ɗum ɗon, ko ɗum ɗo woni soobe. Ɓe jogitike min dunillahi ko wona Allah alihatan reweteeɗi goo, allaaji goo. Ɗin allaaji non la yakhluquna shay'an, ɗi tagata hay huunde. Wurin na ɗon hatti, wa hum, kanji e hoore majji, yukhlaquna, ko ɗi tagaaɗi. Kanji e hoore majji ko ɗi tagaaɗi. Naafiru ɗi taga goɗɗum. Ɓe wi, "Fa inna min sifatil ilahi," no jaa e sifaaji Allaajo on, kawnuhu, laatagol mo, khaliqan, ko o tagoowo. No jeyaa spécialité ko hollata wonde Allah, o ɗo ko Allah, tawa ko kanko woni e moƴƴinde, kanko woni e tagude. Wala khaliqa illa Allahu, taguɗo alaa so wona Allah. Ɗi sanamuuji ɗi ɓe woni e moƴƴinde, ma kala ko ɓe waɗi, ɓe wi ɗum ɗo ko Allah, hiɓe rewde, hiɓe nuɗɗino, hiɓe barkinora, hiɓe dandinora. Hay huunde e ɗum ɗon déclaraali wonde ko kañum tagi asama on, ma leydi ndin, ma naange ngen, ma lewru ndun, ma ndiyan ɗam, ma na, hay huunde. Idan, fala ilaha illa Allah, ɓay non ko non wayi, haray reweteeɗo alaa, Allaajo alaa, so wonaa kanko Allah. Kanko tun. Wa ghayruhu, ko wonaa mo, makhluqun, ko ko taga. Wal makhluqu, ko taga, la yakunu sharikan li khaliqihi, waawataa wonde kafudu ɗum e taguɗo ɗum on. An ko a tagaaɗo. An e taguɗo ma on wi'a on, ko on kafay, on senday, on fotay, on fewjay, fewjon fewjore wotere. Ɓay kanko tagu ma o ittete jooni. Si a nomiri goɗɗo décret, a ɓannitii mo, a jonnii mo goɗɗum, yaw, haa o inni anndi en fotay. Ko ɗum heedata ɗon. Décret goɗɗo goo kadi yaltay jooni. Enne, ufiya an mansibihi. Si tawi hara ko konnguɗi wonduɗi e teddungal ɗin, ɓe inna, awa, o muññaama jooni e poste makko on. Sina anun ko o limosinaama ka, bugaama ka poste makko, ittaama ka poste makko. Nokkeeli goo no ɓe teddina, ɓe inna, woɓɓe inna, ɓe inna, awa, o démissioni. Hara na démissiona few, faalno jooɗaade ɗon haa kono ɓe teddinam tun, ɓe inna, awa kaari de o démissioni, ma awa o yaafaama ɗen on service ɗon, o yaafaama. Wonde ɓe inna o yaafaama, talaban minnu, ko kanko non ɗaɓɓi yo yaafe, hara o ɗaɓɓa hannde, o ɗaɓɓa janngo. Kono ko konnguɗi diplomatie fii himayatan lima'il wajhi, fii yo hersa kan yo ɗuyto. Tawde he, anndi on, saa'i ɓe ittii mo. On ko dugula, o gaynata, o wattaani, o wattaani. Si innaama noon jooni ko kanko ɗaɓɓiri yo jooni hara yo fowtagol. Ena, o ronki goy, o ronkiti, no gayna kono ay, jooni, mo jokki ko ɗuuɗi. Idan, ɗum ɗo ko holli wonde, oɗo aaya wonde Allah subhanahu wa ta'ala, Kanko o mara kafidiiɗo ko ɗi allaaji ɗi ɓe waɗi, ɗi tagata hay huunde, kanje hoore majji ko ɗi tagaaɗi. Ani taguɗo on, ko on ɗon gasata wonde reweteeɗo. Ko taga waawata wonde reweteeɗum. Ko waɗi, si woni reweteeɗum, haray kafidi e taguɗo on. Si kafidi e taguɗo on, a kafi e ɓurɗo ma doole tun, anndoyto jooni, loore ma nden anndoto jooni. O wi, kono wasi Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Afaman yakhluqu kaman la yakhluqu, afala tadhakkaruna?" Ene, ko on mo no taga, no wa'i wa on mo tagata, moƴƴinoowo e mo moƴƴinta ko gootum, tagoowo e mo tagata ko gootum, ene onon on miijitataako na gootum. O wi, "Takmilu tawaifi al-mukhalifati fi tawhidi an-nasara wal majus was sa'iba wal munajjimun wat tabaiyun." O timmingol non e ɗi feddeji lundi ɗi wotinɗingol Allah, kanko o bugoyi ɗum ka woɗɗi, kono no woodi ka ɓattigoy, kono o addoya, o woloya ɗi yeeso ga seeɗa ɗum tanƴini. No woodi feddeji goo lundiiɗi wonde Allah ko gooto. No jeyaa e majji annasara ɓen, e almajus ɓe ɓen, e ɓe wiyeteeɓe sa'iba, e munajjimuna, ɗum ko rewooɓe koode ɓen, tabaiyuna, e rewooɓe naturel on, wi'ugol ko tabiiji ɗi, piiji ɗi fof ko ni woni e waɗirde, ko nun waɗ-ɗum, ko nun ko fina tawa, ko ni ɗum tawra. O wi ɓee ɗo hiɓe lundi wonde Allah ko gooto. Hiɓe raɓɓi toon Allah ɓe. O wi, "Fa amma nasara, amma annasara ɓen, fa kafaru, ɓe heeforɗini bi aqwalihimul fasidati, sabu konnguɗi maɓɓe bonɗi ɗin, wa madhahibihimul addallati, e laawi maɓɓe majjuɗi ɗin, majjinooji ɗin, fi Isa, fi ko ɓe sifi Isa kon, ka ɓe jogiti Isa ɗon, wa ummihi, e yumma makko, alayhim assalam. Ka ɓe place ɗon Isa alayhi salam e yumma makko, ɗum waɗi e konnguɗi ko ɓe teddini ɓe kon, ɓe wowli fi maɓɓe haa ɓe watti ɓe Allaaɓe, ma wi ko Isa ko ɓiɗɗo Allah, ɗum waɗi ɓe woni heeferɓe. O wi, "Wa ablagu raddi alayhim, madmunu khamsi ayati." O wi ko ɓuri yottaade, ko ɓuri hattoyde e ruttugol ɓe, ruttugol ɓurngol wonde efficace ngol, ɗum no soomi e nder aayeeje jowi. Al ula, aaya arano on, qawluhu, ko konngol Allah ka o wi'i mo sifaade Isa e yumma mum, o wi'i ɓe, "Kana ya'kulani ta'ama." Ɓe ɗiɗo ɓe laatinoke ɓe ñaamayno ñaamete, ɓe ñaamayno. Ɗum ɗo rutti annasara wiiɓe ko ɓe Allaaɓe, kamɓe ɗiɗo ko ɓe Allaaɓe. Allah ñaamay ɗo. So weelaama no heɓaali ko ñaama. O wi, "Fadhalika sifatul huduth." O wi ñaamugol ko sifa sincegol, wongol hari alaa. Wal ubudiyya, ko sifa macca nga ko kadi wongol maccuɗo. Sabu na si on tigi weelaama, ka, addanɗo mo ko ñaametee ɗon ko wi'i mo o, so wi'i a sujjay ɗo laawi ɗiɗi si mi jonne ko ñaama, on tigi sujjanayma koy. O wi ɗum ɗo, la sifata rububiyya, wona sifa jeygol ngol, ko jeyegol. Ñaamoowo, ko jeyaa ɗum, wona kañum jeyi. Thaniya, mafhum aya ɗimmo, ma madmun aya ɗimmo, qawlu ka Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam." Wi inna tabiti wonde mathala Isa, misal Isa, embere Isa nden inda Allahi ka Allah ka mathali Adama, no wayno misal Adama no. Honno woni misal Adama? Ay, man man qadara ala khalqil insani min ghayri ummin wala waladin, min ghayri ummin wala walidin. Fotuno, wala walidin qadirun ala khalqi akhar bi ummin duna walidin. O wi, Allah wi wo, embere Isa nden ka Allah no wano embere Adama. Mo wawi tagugol neɗɗo tawa nene e baaba ala. On ɗon waway tagugol goɗɗo hara nene no wodi ko baaba tun woni ala ga. Ɗon woni jabawol tigi tigi wongol. Allah subhanahu wa ta'ala inni Isa on wi Isa ko Allah ɓay kanko o mara baaba. O wi, o yejjiti Adama. O mari baaba, o mara baaba. O mari nene, o mara nene. On bo tagi mo, iɓe jaɓi ko Allah tagi mo. On jaɓi wonde Allah tagi Adama, nene ala, baaba ala. Ko honɗum hayta jaɓon kam wonde ko Allah tagi Isa, o tagi tawi nene no wodi baaba ala. Ɗin ɗon ɗiɗi ko honɗum ɓuri sattude? Taban ko ɓuri sattude, kon ko mette fistayi ko enen on, ko tagugol mo, goɗɗo mo mara nene mara baaba. O wi, thalithatu, madmum aya tammo on, qawlu ka Allah subhanahu wa ta'ala ka o wi, qalu ittakhadha Allahu waladan subhanahu huwal ghaniyyu. Ɓe wi, kamɓe annasara ɓen, Allah no mari ɓiɗɗo, Allah jogitike ɓiɗɗo. Subhanahu, sena yodanimo. Huwal ghaniyyu, kanko woni yondiɗo, kanko woni alɗuɗo. Ɓe wi ɗo, fa innal al-ghaniyya al-mutlaqa la yahtaju ila zawjatin wala waladin wala ila ahadin. O wi alɗuɗo tigi tigi, ko wiyete alɗuɗo kon, alɗuɗo yo, alɗuɗo few, ghaniyul mutlaq. Oɗo haa to jina e ɓeygu, haa to jina e ɓiɗɗo, haa to jina e hay gooto. O wiyete o ɗo ko o gaynanɗo hoore makko. Ɓay tun Allah sifike wonde ko gaynanɗo hoore makko. Idan o haa to jina e ɓeygu, haa to jina e ɓiɗɗo, haa to jina e hay gooto. Arrabe aya na e bon qawluhu ko o wi ɗon, "Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha waladan in kullu man fis samawati wal ardi illa ati rrahmani abda." O wi, "Wa ma yanbaghi lirrahmani." Foddana o ɗo Allah jogiɗo nde yurmede ɗo hunnude an yattakhidha nde o jogitoto waladan ɓiɗɗo. In kullu wonali kala man fis samawati, ɓen wonɓe ka asama'uji, wal ardi, e wonɓe ka leydi ɓen, illa ati rrahmani, sina aray ka oɗo lanɗo, jon yurmendejo, abdan, tawa ko maccuɗo. Fou, yone Isa, koye ma wona ka asama, ma wona ka leydi ka. Fou joni ko woni ka asama, ka leydi kon fop aroyay ka Allah, ko maccuɗo Allah. Idan, ɓay tun Isa aroyay ko maccuɗo Allah, o wata wonde Allah. Ɓe wi, "Fa inna rububiyata," tabiti wonde jeygol ngol, wal ubudiya, e maccangagal, la yejitami hande hawtitata. Isa o wonata tawa kanko jeyi, tawa kadi ko jeyaɗo. Ko o jeyɗo, ko o jeyaɗo gasata. Al-khamisatu, aya jawabo on, qawlu Isa alayhi salam, ko konngol ngol Isa wi ti kanko tigi, o wi, "Inni Abdullahi." Isa tigi woni, o inni min ko mi maccuɗo Allah koy. Wa qawlu e konngol makko ka o wi, "Ya bani Israila abudullaha rabbi wa rabbakum." O wi, "Hey, ko onon yo banu Israila, maccinɗinnane Allah, ko on jeyimmi, ko on jeyi on." Ɗo haala lan. On wi rewe Allah, maccinɗinnane Allah, ko kanko jeyimmi min, tagimmi, ne'immi, ko kanko tagi on, ne'i on. Fa atirafuhu ala nafsihi bil ubudiyati, o qirritagol kanko tigi Isa alayhi salam e hoore makko. O qirritano hoore makko maccanga ko ngun. Bayanun ɗum ɗo koko ɓanginta, koko laɓɓinta, kadhiba man wasafahu bir rububiyati, fenugol on siforɗomo wonde ko jeyɗo. Wa ammal majus, amma majusiyankoɓe ɓen, Fa kafaru, ɓe hefordini bi ibadati nuri, ka rewgol jalbendi, annora. Wa raddu alayhim, ruttugol ɓe wonde annora na Allah. Qawluhu, ko konngol Allah ka o wi, "Wa ja'ala dhulumati wan nura", Allah waɗi niɓe ɗen, o waɗi kadi annora on, o waɗi jalbende. Ja koko waɗa, koko moƴƴina, koko taga. Niwre nden koko taga, jalbe ndin koko taga. Ɓay noon koko ɗum, koko taga, ɗum wawata wonde jeyɗo. Fa innal muhdath al makhluqa la yakunu ilahan, o sincaɗo taga wonata Allah. Wa amma sa'ibatu, amma nde fedde wiyetende sa'iba, fa kafaru, kamɓe kadi ɓe heforɗi ni, bi ibadati malaikati, ka rewgol ɓe malaika ɓen. Wa nisbatihim ila Allahi, e askintinnugol malaika ɓen ka Allah, ɓe inna ko ɓiɓɓe Allah rewɓe. Wa raddu alayhi, ruttugol ɓe ngol, qawluhu, ko konngol Allah ka o wi'i, imo sifo kanko malaika ɓen, o wi'i, "Bal ibadun mukramun", accu kan wurin, accu. Terto ɓen ko ɓe jiyaaɓe, teddinaaɓe, jiyaaɓe. En wi jiyaaɗo wonata Allah. Ɓe ɗo sa'iba kamɓe ɓe inni malaika ɓen ko ɓiɓɓe Allah rewɓe. Allah ko rewɓe tum mari kañum. Yani ko ka suratu Safati ɓe sifi ɗum. O wi, "Wa ammal munajjimun", amma ɓe koode ɓen, koodinotooɓe ɓen, fa asbatu lil kawakibi ta'siran fil wujudi, ɓe tabintinnani wonde koode ɗen no mari batte e o aduna. Koode ɗen no mari batte e aduna on, e koode ɗen wonde ɗe saaƴinay ndiyan ɗan, wonde ɗe waɗay kokke ɗe jogito ndiyan ɗan, awa koode goo no humodiri e fii ngurdam neɗɗo, jibinegol woɓɓe, laamagol woɓɓe, e maayugol woɓɓe, hein? Ɓe nana ɗo ko hoodere ndiyan, ko hoodere laamu, ko hoodere kokke, ko hoodere tanaaji, hoode hikka albala'uji no woodi, nde hoodere ɗo nde ƴawi, e hikka tanaaji waɗay, hikka ɗum ɗo e ɗum ɗo. E waɗi wonde koode ɗen no jogii ko ɗe, rôle ko ɗe jouata kon e o aduna. O anndi ɗum noon hay mawɓe meɗen goo, woɓɓe goo kamɓe no fiɓunoo ɗum. Fiɓunoo ɗum wonde ɓe na e ɗe ɗo ko koode huunde kaari ni. Ɓee ɗo, war raddu alayhim, ruttugol ɓe ngol qawluhu, ko konngol alto to ɗum ka wino. "Wash-shamsa wal-qamara wan-nujuma musakhkharatin bi amrih." O wi naange ngen, e lewru ndun, e koode ɗen, ko eltaa ɗum e yamiroore Allah. Ko Allah elti. Idan ɗum waawa wadde e huunde. O wiyete ndaare si koode maɓɓe ɗen no feppi. Gorko si tawi yehi ƴamugol jiwo jooni ɓe nayi, awa ndaare, yahi ka yette sowɓe ɓe ndaare si tawi koode maɓɓe ɗen no feppi. Koode ɗen feppa hay so on waɗaali. Honno koode ɗen feppirta? Ii, ndeya ko telen ga wontiri, ko ndeya ko ga, ko ndeya ko kiloji haa sabakaari pesata ma ko toon jima. Ko haala non. Idan, o wi ɗo, wal musakharu, eltaɗum, wal musakhar eltaɗum, mamlukun koko jeya, maghurun koko foola, koko doola, koko waɗinte, yiɗi añi. Ko qawlu e konngol makko ka o wi, kanko Allah, "La tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun." O wi, "La tasjudu lishamsi," taw on sujjan naange ngen dey, "wala lil qamari," wota on sujjan lewru ndun dey, taw on rew naange, taw on rew lewru. "Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna," tage, sujjane Allah taguɗo ɗi on, ɗi ko ɗi tagaaɗi, na kanji hana reweede few. "Fa kayfa yushariku makhluqun khaliqahu," ko honno kafidirta ko taga, kafidira e taguɗo ɗum on, ɗum gasata. Haqqille jaɓata ɗum few. Wa amma at-tabaiyuna, amma, yimɓe naturel ɓen, yimɓe wiɓe piiji ɗi fof ko fina tawa, ko ni tun ɗum tawruɗen ɗum, ko ni ɗum moƴƴinirani hoore mum. Fa nasabu al-af'ala lit-tabi'ati, ɓe askintinni golle ɗen fop e hunde ko taga, ko naturel on. Ɓe nayi jooni, si tawi leydi ndi dimbike, Ko ngaluuji ɗin ɗuuɗi ton, ɗuuɗi haa ko ɗum wasi fetti. Si tawi naange ngen, masalan, si tawi ndiyan ɗan naati ka leydi, bonni piiji, ɓe wowlay ko ɗum ɗo waɗi, ko ɗum wasi ɗum ɗo waɗi, ko ɗa dimbo, ko ɗa pooɗiri, ko ɗa ottiri, ko ɗa ɗumannori. Ɓe wi'ata ko Allah waɗi goɗɗum. Jooni non, ɓeeɗo ɓe waɗi batte yimɓe ɓen goy. Fayda jooni, si ko lewru ndun weñi, si ko naange ngen weñi, si ko henndu ari, si ko ndiyan ɗan feƴƴiti, ko kala ko ari ɓe innayno ɓen hari ɗum ɗon hari ani weeyo ngon, weather on hari wowli fii ɗum ɗo, hari ɓe ɗum wowlanooma, ɓe wiino ɗum ɗo naange nge weñay ɗo e leydi kaarire, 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 piiji ɗi fof jooni ɓe ɗaɓɓi ka ɓe bakira ɗum, ko ɗum waɗi jooni yimɓe ɓen yiyay ɗum wuri haya ɓe deƴƴataako. Ɓe non hari menen, men hari ɗum, ɓe hari ɓe wowli ɗum. A ndaarano ka internet, ɓe yaltino ɗum, ɓe wiino ɗum ɗo waɗay. Anndugol jooni, waggol dirasa, waɗa étude, annda wonde jooni ndu henndu ɗon, ndu ni wifirde ɗo ni, si ndu uuyiri ni, si ndu hewtoy ɗo, ndu waɗay o dégât ɗo. Ma, si no ndu woni e uuyirde ɗo ni, e ndiyan ɗan no woni e formorde gaa ni, si ɗum ɗo aroyi e nder leerji, si ɗum ɗo fotti, ndiyan ɗan saaƴay, ɗum ɗo na anndugol gunndo. Ko piiji wooduɗi, wona e janngeede, annde si ɗum ɗo e ɗum ɗo piitondiri, ɗum ɗo ɗumanto. Jooni, si otowal fere mum taƴi, ayni ha, mo yahi jooni waalike yeeso maggal ɗa, jooni tun ngal waray mo. On tun yahi waalike yeeso otowal ngal fere mum taƴi, ngal rewteno makko ngal wara min. Iye, koko wirni wowluɗa, na ko wirni wowluɗa. Hay na reeni a ndaaru sabuuji ɗin. O sabu ɗo e o sabu ɗo. Ɗum ɗo e ɗum ɗo si buɓɓondiri tun fettay, ponso. He, a ete de hara ɗum ɗa e ɗum ɗa bootaali. Si bootondiri tun hito waɗay. Si ɗum bootondiri hito waɗi en, he, non, non, anndi hari ɓe wowli ɗum. Na wiide ko anndugol gunndo Allah few, kono jooni, subhanallah, jooni kala ko waɗi yimɓe ɓen ƴetta ɗum baka e tabi'a on, no, ɗum ko naturel ni, ɗum no nande ma ko hannde fuɗɗi. E hoore ɗum ɗo fof ko Allah waɗirta ɗum ɗo ko hulɓingol yimɓe ɓen, kono yimɓe jooni suusi Allah haa feƴƴiti. Ɓee ɗo, warraddu alayhim, ruttugol maɓɓe qawlu, konngol ka o wiino, thamaratin mukhtalifan alwanuhu. O wi, ko yiyeten ɗe dinɗe no rima, ñaameteeji. O wi ko dinɗe ɗe tawata mbaadi muɗum no luutondiri. Luutondirgol mbaadi, ɗum ɗa ta no ɓawli, ɗum ɗa no rawni, ɗum ɗa no wojji, ɗum ɗa no sembi, ɗum ɗa no sewi, ɗum ɗa no ko dow rimata, ɗum ɗa ko ka leydi. Ɗum ɗo holli wonde ɗum hari alaano. Wona e moƴƴineede. Ko moƴƴina. Wa qawli, konngol makko ka o wi, sinwanu, ko ɗi, ko cindi, nokku ngootum woni e fuɗude. Yusqa, no yarnire, bi ma'in wahidin, ndiyan gootan, wa nufaddilu, meɗen ɓurna, ba'daha, yoga e mum, ala ba'din, e hoore yoga, fil ukuli, ka lewñugol, ka ñaamete. Ɗum ɗo holli wonde ɗum wona kañum na moƴƴina hoore mum. E leydi wootiri, aawa ɗon e poomure, aawa ɗon leemunneere, aawa ɗon manngoore, aawa ɗon ñamakuure, fof fuɗa ɗon, yarnire ndiyan gootan. Qitatul ardi on ko nokku, ko huunde wootere, kono so a tettoyi, si ko ñamakuure nde maɗɗiɗa, a maɗɗike daagay ne, a maɗɗike manngoore nden, a taway wona gootum. Idan ɗum ɗo holli wonde ɗum koko taga. O wi, "Fa inna ikhtilafa al ashkali wal alwani wal rawaih wat tu'umi wal manafi'i wal madarri dalilun ala al fa'ili al mukhtari." O wi luutondirgol, seedugol mbaadiiji ɗin, e seedugol nooneeji ɗin, ashkal, ɗum ɗa no njanɗi, ɗum ɗa no fanɗi, ɗum ɗa no juuti, ɗum ɗa no sembi. Wal alwani, e mbaadiiji, ɗum ɗa no wojji, ɗum ɗa no ɓawli, ɗum ɗa no rawni. Wal rawahi, e uurengolji ɗin, ɗum ɗa no uura ko lewñi, ɗum ɗa no uura ko haaɗi. Wa tu'um, e dakammeeji, ɗum ɗa no weli, ɗum ɗa no metti, ɗum ɗa no rijji, ɗum ɗa no bayɗi. Wal manafi, e nafooreeji ɗin, ɗum ɗa no waawi ñawndireede, ɗum ɗa no adda ñaw, ɗum ɗa no adda puƴe, ɗum ɗa no adda ɗum ɗo. Wal madar, e lorraaji, ɗum ɗo dalilum no tindina alal fa'ili, e golluɗo, al muqtari, suɓotoɗo, wonde, aw, ko sa'i ɗum ɗo waɗi tun andu no woodi wonɗo e wadde, o wi'a min ɗum ɗo ko ni mi faala yo woni, ɗum ɗo ko ni mi faala yo woni, ɗum ɗo ko ni mi faala yo woni. Ari joni a tawi golleji sertuɗi, ta ko goto golli. Mo wari ɗum ɗa, mo towni ɗum ɗa, ɗa himo jolni, ɗa himo waɗi karo, ɗa himo accitiri ni, ɗa himo waɗi jardin, ɗa himo aawi lekkoy. Ko neɗɗo suɓotoɗo inna, ngo sengo ɗo ko ɗum mi faala wadde, ɗo kadi ko ɗum mi faala wadde. Holli ɗum ɗo na kañum moƴƴini hoore mum. Ko kañum moƴƴini hoore mum no gasa fof wona hunde wotere. Idan ɗum ɗo ko dalil wonde hudus, o wi ishara, sufiya at-tawhid naw'ani amun wa khasun, fal amu adamu al-ishrak al-jali, wa huwa maqamu al-iman al-hasil li jami'i al-mu'minin, wal khas adamu al-ishrak al-khafi, wa huwa maqamu al-ihsan, wa huwa khasun bil awliya al-arifina ajma'in. O waɗi ɗo ishara, o sappi ɗo, wo ishara sufiya. Sufiyankoɓe ɓen no jogii, kañum kadi no jogori tawhidi goɗɗo goo. Ko ɓe kereni hoore maɓɓe bid'a, wo kamɓe o tawhid. Ko noone ɗiɗi wiyte tawhid. En yiiga ɓeeɗo kamɓe ɗiɗo feddeji fof no waɗi shirk. Faala adde ɗo kadi sufiyankoɓe ɓen kamɓe kadi no woɗi toon kamɓe waɗi shirk. Kono kamɓe ko e noone tawhid on ɓe inni wo tawhid. Tawhid on ko nooneji ɗiɗi, ko tawhid hunnuɗo fii fow e tawhid hertiiɗo fii seeɗaaɓe. O wi, "Fal am adamul ishrak al jali." O tawhid mo fow kafi on ko angal shirkangol Allah, shirku feeñuɗo. Wo ɗum ko magamul al iman al hasil li jami'i al mu'minin. Wo ɗum ɗon, yani ko daraja, ko martaba mo tawata kala gomɗinɗo, julɓe ɓen fof no jogii ɗum ɗon. Shirkanta Allah shirku feeñuɗo. Ɗum ɗon ko fii fof. O wi wal khas, wo tawhidul khas on, adamul ishrakil khafi. Wo ko angal shirkangol Allah shirku suuɗiɗo on, wa huwa maqamul ihsan, ɗon ko darorgal, ko place moƴƴingol ngol, wa huwa khasun bil awliya'il arifina ajma'in. Rahmatullahi alayhim ajma'in. Wo no ton ko wiyete angal shirkangol Allah ka suuɗi ton, ma'ana laɓɓinangol Allah ka nder ɓernde, nder ton tawa, yiingo alaa ton, townitaare alaa ton, ɗum ɗo e ɗum ɗo alaa ton, ɗum ɗo wiyete ɓee ɗo ko waliyaaɓe Allah, ɓee ɗo ko yimɓe Allah, ɓee ɗo ko, ɗum ɗo ko beru maɓɓe. Ko ɗon on magaamu ɗon, ɓen al magamul khas, ɗum ɗon wonaa julɓe ɓen fof hewta ton. Non ko yimɓe suɓaaɓe suutaaɓe, asfiyaullahi, awliyaullahi, alladhina ikhtarahum wa ahabbahum wa qarrabahum wa akhlasahum. Taban, e ma'ana on no woni goonga. Ko nodditande nden, ko nodditande nden woni no haana darteede. Ko pellet Allah no woodi ɓe o suɓi e nder tagoore makko nden. O okki ɓe iman, tawa woɓɓe goo mara on iman. O okki ɓe laɓɓinangol mo, waɗira piiji ɗin fii makko kanko tun. Hara yiɗa goɗɗo wo anda, ko tawata woɓɓe goo mara ɗum. Woɓɓe goo kala ko ɓe watta sago maɓɓe no fof ɓe waɗi publicité yimɓe anda. Ɗo ɗo ɓe suuɗoto ɓe waɗa sago maɓɓe, na yo goɗɗo andu few. Ɗo woodi ɓe Allah suɓi o hertinani giggol. No Allah sallallahu alaihi wasallam maaken no, o wi, "Rubba dhi timrin matrudun inda al-abwab. Idha aqsama ala Allahi la abarrahu." O wi no woodi wattiɓe conci lince, lince seekiiɗe. Fayda dambugal ka ɓe salmini o ɓen, "Ko on woni? Ko on, haray yaafo ɗo yandi, yaafo ɗo meɗen yewtere ga, haray Raɗeteɗum kay, ayi wo fayda kay, ayi wo ko raɗeteɗum. Sabu honɗum? Ayi, ay mbaadi ndin tun tawa ko mbaadi torotoɗo, ma ko mbaadi miskino, ko mbaadi tampuɗo. O yita ɓen non Allah no yiɗi ɓe tawa si ɓe wondi e Allah. Allah ɗi si ɓe ni joni, wallahi, hande ndiyan ɗan aray. E koddori e Allah, o yilta e koddori e makko on, o saƴina ndiyan ɗan fi wota oɗo giɗo makko yano e wondore. Ɗum fi'lan no woodi. Yimɓe fota ko ɓuri teddude e ɓiɓɓe Adama ɓen fop ko nulaaɓe Allah ɓen e annabaaɓe Allah ɓen. E ɓe sahaabaaɓe wondunooɓe, e ɓen daraniiɓe ɗum fewndo ka mettunoo fi. E ɓurɗo non ɓattaade Allah o, in awliya'uhu illa al-muttaqun. Ɗum kan no annda. Kono jooni, ko honto cippiro ngon woni? Ko wi'gol ko kaarijo, ko oɗo woni waliyu Allah o. Ɓe ko waliyaaɓe Allah, ko ɓe ɗo jogi tawhidul khas o. A yi'aali ko ɓen watta, ɓen ko Makka ɓe juuloyta juma. Ɓe naatay ka suudu maɓɓe ɗo, ɓe soka suudu nun ɗo, sikkayi ɓe ton. Ko Makka ɓe juuloyta juma. Ɓe waɗa e huunde kaare, e huunde kaare, e huunde kaare, e huunde kaare. Ko ɗo woni muraan ɗum. Naa waɗoowo kaawake wo woni waliyu Allah. Naa kaawake ndaareten few. Seytaane no waawi waɗande goɗɗo kaawakeeji. No waawi ƴettude mo, waɗana mo ɗo jullere ka hakkunde asama on, ɗo hakkunde ɗo e dow ga. Joɗnana mo ɗo jullere, hara nde mema leydi ndi. Inna yo ƴaw o jooɗo, o ƴawa o jooɗo ɗon, jogo jikkirol makko o poddo. Allahu akbar. A yi'aali ka ɓe jooɗi. No waawi ƴetta, o ara ka maayo, o ƴetta guri, o weƴƴita, o jooɗo ka guri ɗon. Guri ngin naɓa mo, lumbinoya mo fes maayo ngon. O immo o honka guri ngin, nduggu yalta. Seytaane no waawi ɗum. Bal no waawi ɓuri ɗum. No waawi addande mo goɗɗum ɗo, ko woni Ameriki ɗo e ɗo, o waɗa ni, ni tunde wotere, o inna hino. Honto ɗum wonno? Ko Ameriki. Enen hunde kaari hari on jogi, iwi, hari meɗen jogi ɗum ɗo. Seytaane no waawi waɗde ɗum. Ko ɗum waɗi, wonaa kaawake ko woni e yaltutude e juuɗe goɗɗo kon, naa ɗum ɗon ndaareten, naa ɗum ɗaynitorten. En ndaaray golle makko ɗen, weeɓiten golle makko ɗen ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo. Hay huunde luutondira, ko sunna o jokki, ko Alqur'aana o jokki. Bidi'aaji alaa ton fes, shirku alaa ton fes, ko ma boriyaagal e goro gara ɗum fof e woɗaaji e ɗumannagol naata halwaaji ɗa, adda cobbe, adda ɗum ɗa, adda ɗum to, ɗum fof alaa ton few. Moƴƴinen jikke men e makko, ennen oɗo ko Allah okkori mo. So addoyi non, o wowloyi non ko tawata Alqur'aana no lundi, ma sunna no lundi. Ɗo ko waliyaaɓe seytaane ɓenni. Yaya inni, menen jooni men yaafaama waɗugol huunde kaari. Menen men newnanaama jombugol rewɓe njeɗɗo. Men ewnaama. Ɓeeɗo inna ɓeeɗo ko seytaane ewniiɓe. Ko ɗo woni yani, woni mahbasul faras on. Ko ɗum waɗi, so ndaari ka Minhajul Muslimi, Cheikh Abubakar Jabir Jazairi, rahmatullahi alayhi, mo waɗi ɗon, Awliyaullahi wa awliyau shaytani. Ko adii mo kon, Cheikh Sami ibn Taymiya, mo janti o wi, "Al farqu bayna awliyaillahi wa awliyai shaytan." Mo addi ko honɗum senndindiranta en hakkunde waliyaaɓe Allah e waliyaaɓe shaytani. Pellet, Allah no mari waliyaaɓe, himo teddini ɓe, himo hertinani ɓe piiji. Pellet, shaytan no mari waliyaaɓe, kañum kadi no waɗani ɓe piiji, no teddinani ɓe, no teddiniri ɓe piiji goɗɗi goo. Honno senndirta? Ko feeñi kon, so a reenaaki, a taway ko gootum. Ɓeeɗan waɗde kaawake, ɓeeɗan waɗde kaawake. Kono noon no woni toon ko senndondirta. Wa jazakumullahu khairan. En torki Allah, yo Allah waɗu en ka awliyaullahi, waliyaaɓe Allah ɓen. Hara ko ɓen ɗon wonɗen e mum, ko ɓen ɗon kadi welduɗen e muɗum. O woɗɗintinan e waliyaaɓe sheytaane ɓen. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin.